Jam Geno waali fini weete men, ñande aamde 20 seeɗto 2026, ina hawre 2 saftoraandu 1447 fergo. En caltiima. Kala gooŋɗinɗo mi, mi gooŋɗina ɗum. Kala jedduɗo mi, mi yedda ɗum. Holno gondigal aamnortoo? Holno leydi mahortoo? Tawa e ɓiɓɓe mum. Ɓee ko gooŋɗinaaɓe ɓamtaaɓe. Ɓeya ko yeddaaɓe hutaaɓe. Ɓee ko urateeɓe fompateeɓe. Ɓeya ko suurkinteeɓe tunwinteeɓe. Ɓee ko ŋabbooɓe ŋabbinteeɓe. Ɓeya ko lumminteeɓe samteteeɓe. Ɓee ko dañɓe dame dañal udditanaaɓe. Ɓeya ko waasɓe kenorɗe palanteeje dañal sukkanaaɓe. Ngaree, ngaree, njooɗoɗen hakkunde dingiral. Hannde ko ñalngu kaaldigal e diisnondiral. Kaalen, pewnen leydi men. Ɓuri ndeƴƴen haa leydi men firtoo e juuɗe men. So goonga anndaama rewaaka, feere wonde ƴeewee. Eɗen njiɗi dental gaddanoowal en ɓamtaare e peertal, ñiɓingal e calɗinanondiral e potal. So ko ngal wonaa ngal puccu e baɗɗotooɗo ɗum. Jooɓiiɗo jimol, mbiɗa waɗɗo ma fii ma, ɗo mbelaami mi naw ma, e ko mbelaami mi waɗ ma. Eɗen ndenndi oon aadi, woto mo firti. Kuɗol Mamadou Samba Diop, lollirɗo Murtuɗo Diop mo Mbaañ, yo yurmeende Geno won e makko, kanko e denndaangal maayɓe, e daande Ba Saydou Alassane mo Mulli Fulɓe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Diop. Ko teskaa e dabotooɗo e wileeɓe. Tesko, seernaaɓe dabotooɓe e wileeɓe fof ina mbaɗa tigi annduɓe ganndal cellungal juumtungal, tawa ko waɗee wona ɓe ngolla heen golle ceniiɗe, kono kadi ina waɗi ɗaɓɓooɓe fanndinde ko njippaa ko. Kono tawa gannde ɗe ngoɗɗaani, haajuuji ɗi ɓe kollittee ɗi alaa ko ɓe nganndani ɗi. Kono kamɓe fof noon, eɓe njogii konnguɗi ɗi ɓe ndeeƴnirta ɓerɗe gollanteeɗo, haa hakkille mum deeƴa e golle he, daña yaakaare e golle he. Yeru wiyde, golle ɗe moƴƴat so Alla jaɓii. Kollen Alla tan, yo ɓernde ma deeƴ. Hoto jogo heen sikke, hoto jogo heen ɓerɗe ɗiɗi. Wonaa hannde puɗɗiimi gollude hono ɗee golle. Kuɗol Yero Dooro Jallo mo Lummbol Samba Abdul e daande Bari Demba Saydu mo Seeno Badde e Ñaaruuji, Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu ñallen e nder heen.